Caŋde alkulal f. Ko ndu sawru tuggordu haa jooni ngaddaten. So mbaɗi sawru mon tuggordu, ummiima gila dow, hofiima, woncitiima, arti haa e diidol laaɓtungol ngol, mbaɗen palal ngal wona f. Palal ngal on njii daroto koye diidol cewngel gongel dow ngel, garwaningel ngel. Tuggordu ndu fuɗɗoto ko dow e diidol lombingol ngol, ɓaadoyo diidol tataɓol gongol dow ngol, arta haa e diidol laaɓtungol ngol, woni f. Jooni noon so mbaɗdi f e a, keɓen fa. F e i, keɓen fi. F e o, keɓen fo. F e a, keɓen fa. So on ƴeewi f, a, f, i, f, o, njaafoɗon, ɗum fotnoo wonde ko f, e. So on njii alkule ɗe, ene wayno kene ɓattondirɗe no feewi, haa ko wonaa seeɗa. Sabu so on njii i o, ene wayno ɗum mamondirde koye palol, sawru falordu ndu. E o ko hono noon, e o ko hono noon. So en ngasni mbaɗen f, u, keɓen fu. Jooni noon, so en mbahliti, keɓen af, mbaɗen a, mbaɗen f men, keɓen af, keɓen if, i, f, keɓen if, keɓen of, keɓen uf. Oɗon njejjitee, en cuwaano winndude f, keɓen f. En keɓi if, af, if, of, uf, f. Ko noon ne, so en nduurti, keɓen faa. Keɓen fii. E kala e sahaa noon, oɗon njejjitee, so eɗen mbinnda hijjande, hakkunde mum e hijjande wonande fof, ngo ngoppat boowal. Mbaɗen foo. On njii no ɗum mbayi memondirde. Keɓen fee. Fuu. Hoto so mbahliti, keɓen aaf. No aaftaade. Iif. Oof. Uuf. Ngel diidol ngel hofaaki, ngel forti tan ko loocel cokosel portingel. Uuf. Jofnirten ko eef. Ndeke noon, en keɓi alkule meɗen f, fa, fi, fo, fe, fu. En mbahliti, keɓɗen af, if, of, uf, ef. Nde tellinɗen juuɗe men, mbinnduɗen les, fa, fi, fo, fe, fu, af, if, of, uf, ef. Ko ni ɗum foti.